nan bandiraɓe sehilaɓe bisimillahi wa taqullahi allahumma salli ala seydina muhammadin wa sallim. Caggal yettude Allah e nelaɗo noon e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam, yettude kadi jinnaɓe, yettude sernaɓe, yettude hilifaɓe aada e dine, kadi e yettude rimɓe waɗanmi min moƴƴere aduna, waɗanmi min ñalade aduna. Woli hande sababu dalilu min mbaɗi ɗo ena oɗo vidéo ko ha wawde siwinen aduna. Min kala kadi ñalade hande pulago ena waɗani min ɗo ena e l'an 2019 el hande ko lewru ene yara e le 26 5e mois l'an 2019. joƴƴini min ɗo ena noon ko mbaalu wuro mbarude ladde ñaguiri paɗori jamɗe jaam ñalla wala jalla abou abda mamma salli hamad dare goto e jawdal le birawo sawru gela jalfa kay mamoudou demo yari ha pullo o ena waɗani kam moƴƴere nde mi wawa yejjude, waɗani kam moƴƴere kadi nde ñañago tawa ɗo ko wawa yejjude, waɗani kam kadi moƴƴere nde pulago tawa ɗo ko wawa yejjude. Sabu oɗo salon joni mo joɗimo ko Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare ko kañum sodanimo oɗo sal mo joɗinen ɗo ene joni nde immimi leydi Sénégal garmi ɗo ene e leydi Mauritanie. Pullo onde min calmodiri o rokkimi temedere e ujunnaje capanɗe joyi e ujunnaje sappo e goho CFA Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare ɗin paɗori jamɗe jaam ñallah joni noon nde wanno mbiɗa joguino tuuya e sohla yiɗde sodde sal Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare pullo mi haalanani ɗum tan nani ɗum o noddimi téléphone wi jawmal sama mbiɗa nana sooda sal mbimomi gonga wi kala ko puɗɗinoɗa hen Samba Sagana Bayduru belal Umar Sama nawtana capato sal o ko min ndiyta sarse mum ali mulede hat hanki o noddimi téléphone Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare wi Umar Sama mbimomi nam oyi pulade ɗi kumɗo jeeyi koko mimi mbimomi gonga wi hande jamma hedde waktu 8 heures gara Samba Sagana mi anda no kono gonga Sidi Nour pour kawe sir eyi pour kawe sir gorko pulode min gari de jewtimi e gorko pulode yeeso wona toɓo wolwere gorko pulode mosa jaale ɗew nanimi walla e magasinaji libaneji mawɗi o wi Umar Sama mbimomi nam o wi mi yetti Allah e nelaɗo mo mi yetti jinnaɓe ɓe woni Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare o wi mbiɗa wawno yiddema tami ala ko mbaɗanma en tami ala ko mbaɗanma sa 95 min ɗugoye ujunnaje temedere ujunnaje capanɗe jeenayyi e ujunnaje joyi masalaji ɗina ko jeegom ali mulena e de moket a général ha sal o ene hawri e petit moket hakkude ɗo ene hawri ujunnaje temedere ujunnaje capanɗe jeenayyi e ujunnaje joyi Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare Umar Sama mbimomena mbiɗa salminimene kolirnaɓe wayno salminirema mammaɓe ɓe sa yimɓe salminirema maɓuɓe ɓe Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare l'an 2019 pentalnami oɗo morso ɗo ena e Nouakchott so beleɗe garni e wase ɗo woni salamu Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare Diallo sabu immimi leydi Sénégal mi dara gayla e leydi Mauritanie waɗani kam gasawal otamo ha jettimi ɗo ena e Nouakchott reɓe mbosatake gaari Diallo Sidi Niague ñawda ñalade ba Kadja Alpha Kay Saydi Modi Baran Dembe Iliman debbo jaalala mo ɗumbaligue wasanima ɓaro wayta kosam tañi albarka ujunnaje capanɗe nayyi gasowal rewɓe pota worɓe pota Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare albarka e ndeɗo hitande nde gonɗen l'an 2019 oyi Umar Sama mi rokkima juule muuri nangue ɓesɗe rewni e gaari ɓuura mbiɓe koye haala weeɓani e balle Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare nde min juuli taske balɗe sappo e goho wi Umar Sama mbimomi nam o wi ndewndel ene wowi hakkude bandiraɓe worɓe bandiraɓe muyene rewɓe yimomi gonga Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare o wi ndewndel ene woni hakkude maɓeɗe e fulɓe mumen mbimomi gonga omi rokkima ndewndel ma naggiri kale mbiɓe koye Abdoul Marbour balle Diallo Abou Abda Mamma Salli Hamad Dare ene waɗa ɓuri ha ɗum Samba Sagana Bayduru belal yato ene wawi Diallo
jalla ali adama bele be gar nyawa senya ke nyaaja mo le di walori jambe nyam jarama Umar Samba Abdoulaye kala nyalade jaw wadani en de kala hala nyalade jalla Abu Abdou Mama Salli Hamad Dari bismillah ma samba en naati joni jawde le Birama soya wural garajo taniraɓe wonen jagorka Demba Jagor idi banal hoore janay tan girba jadol boy jadol tanaraɓe addi mane gani première fois ko bingel bono dow jeeri kanko jeeri faray Sénégal welgo Alassane Samba Ibra Alassane Thierno Demba Diallo Mama Samba nen ɗo directeur kaw toxin ja Abou Mamadou bele be gar nyawa senya ke yinirɗene ɓere heeɓe garne wasa hewtojo ko wawa tawre kaari e tew wona kaɓeteɗo ja Hammadou Adou Salil ja yinirɗene ɓere heeɓe garne wasa hewtojo ko wawa tawre kaari e tew wona kaɓete Oumar Alaji Ibra Boy Jama Alaji Ibra Boy Jama jibiniri Alaji Ibra Boy Jama bom Tidiane Alaji Ibra Boy Jama pulo dano wota ko hakkude tiggale goneji lesdi daro gone hunde kede mirak Tidiane wona bingel boolo ɓalli Oumar Alaji Ibra Boy Jama pulo jettati nan ɗo département ji o wi alhamdulillahi rabbil alamin nani Oumar Samba Abdoulaye nanani ma son capital o yoɓata ɗum giri hattaji o yiyete Oumar Samba Abdoulaye ja Oumar Alaji Ibra Boy Jama ja o yiyete kamɓe hoorema Sirɓe Diallo ɓe bindigel paari paari ɓuuɓel mo Oumar Samba Abdoulaye no Oumar Alaji Ibra Boy Jama joni ɓaljol wuro nayi yoko yera Alaji Oumar demanana munduga Alaji Oumar demanana ɓaljol garden bingel boolo dow jeeri kanko jeeri faray Sénégal Alassane Samba Ibra Alassane Thierno Demba Oumar Alaji Ibra Boy Jama bele heɓe garne wasa hewtojo ko wawa tawre ba Moussa Oumar Faye ba Dem Oumar Faye albarki gandanɗa hoorema ɗo woni premiére bisimilla ñande ñalla temɗo e wuure jammo ko temedere caɓanɗe jeenayyi ujunere wonno bisimilla mo noon naatitma son capital ba Moussa Oumar bele heɓe garne wasa ñague ñaaje mo le darde Diallo Yaya Abou Oumar Salli Hamad Dare duttuɗeɓe taniraɓe Salli Hamad Dare to suno Samba Aïcha ari Boubou Sadi ko woni ɗiɗi banal hoore janayi Oumar Adam Oumar Salli Hamad Dare baru laaɓa baraji baru yuppoɗoɗo kaji bele heɓe garne wase taniraɓe Salli Hamad Dare ndema mam suno Samba Aïcha ari Boubou Sadi ko woni ɗiɗi banal hoore janayi Oumar Samba Abdoulaye kiitaɗo ala galle bamman Oumar Samba Abdoulaye ɓe mbiɓe ta hoore mabɓe aɗan wi ta mantiɓe aɗan wi ta joddimen mabɓe aɗan wi tomi tiɗima aɗan wi ta jiɗi